Yo bengari yo bengari yo bengari yo bengari yo bengari na bawani be yo bengari na bawani be yo bengari Ismail Jawaje Quelle est la question qu'on a posée pour trouver bien? Oui, directrice. Oui, c'est du village. Bon, en fait, aden ñande ngarnom to nda wi no kam hande ma noddu villageois ji di fof pour ma wadde réunion. Enfin que nouvelle génération wala inscrire boden do e lawole comme jinna haalande mbaden ara. Peut-être bu dandi mam tawton yimbe be no way tawon keppi kam ni. Ok, mo demé lawole. Ɗum kam eɗen mbawi ɗo wonti aada ni ɗum ko waɗata dabbe batu ko mbiyaɓe ni ɗum tampo sante juulami gar mais otani wonde te yimɓe non sagginoɓe kirare kam garta e ma ko futuro yoni hankkadi en taw fuɗɗima hiru kadi ɗum ɗon ne woodi kay heewide ka ɓoti otani hiwide Andra machallah on kiiro no fewi on mbiyama son juuri takusan tan yo ngar Excusez, ni onon kam to joom galle mum jongal wonde ni woni ko Dakar ngam oɗo bamo hawli kañ ko dawda hande guesa mbiɗanni kam hande ko ñalla i réunion de mboɗo yinnoɓe gara ɓe taw to reedu eyyi kono kadi ɓayde on gari tan alhamdulillah ɗum noon kadi kala ko haala e réunion he fof tan soɗo kooti kadi jawtanamɓe ɗum e kadi kamɓe e hoore mabɓe ɓe jogui hen kadi koɓe poti wadde hen eyyi ɗum ɗon no pamirɗon tan kala hitande foof so yeehi ha oɗo saaha heedi so école aji gudditi eyyi hono directrice men o woni madame Diallo ɓe min makko emin keewi yewtidde seeɗa on heewi arde yam kadi o haalnami kadi saqqaji mabɓe kamɓe école o pour alhaali sukaɓe winditiɓe hikka ɓe o wi noon omo ñaagui jiknaɓe élewaji ɓe ndeɓe soɓe gara gati maɓe gaddu kadi kayitaji sukaɓe walla kadi hay sinno ɓe gaddani ɓe toppito ɗum eyyi par ce que ɗin noon probléme aji eɓe dañi ɗumen e nder école o a yiyat ha élève ara ha ina kodi watta examen taw ala kayit juddu eyyi ɗum noon kadi ne ɗum ɗo yini seeɗa ɗum noon o yiiɗi jiknaɓe élewaji ɗi mbete ina mbawa darnade ɗum kam law e mbete ɗin noon kam probléme aji mbawi ɗum mbawa ɗum wasde heɓde e ndeɗo hitande eyyi ɗum noon mi tottama konngol tan kanko ne tawa ɗum ko jogui fo haalata hen no wiiri ɗumi tan weltinen kadi notagol mon ñande mi arino ɗo après min yo waɗa feere waɗa convoqué réunion mo mbawaten fottinde pour mi wawa haaldude e mon minen dal en tant que directrice école Diondio depuis presque 2 ans voire 3 ans mboɗo miɗo hikka mais à chaque fois nek min jiiɗa jeñi won certains probléme aji surtout e papier ji extrait de naissance ɓiɓɓe mon ɓe min jiiɗi à chaque fois soɗo gaddal école gaddami par ce que peut être soɗo daña guila joni papier ji lors de leurs examens ne wawi dañoyde gotoji probléme aji e waɗa feere ha ɓiɗɗo ɗum ɗo yim ɗum ɗon tahi min jiiɗi mbaɗa ɗum prévenir plus tôt que possible
ido firi mi keyanum dañde sa mais gila ngarmi ɗo e Fouta ha joni mi yi sukaɓe hewɓe kewani addude extrait ji te normalement so neɗɗo addani extrait fotani ƴettude sa mais par solidarité min ƴetta mon mais en plus onon tami oɗon poti andude kadi kono fodde wadde présenté ɗiɗon papier ji ɓiɓɓe monde élevage kewɗi arde toon winditare ɓe noon ko ɓuureni hewde hay goto men ɓe ala papier ji réunion ɓuuri wawno ɗum wadde convoqué école mais plus en plus comme jiiɗi chef de village on no waɗi engagé tawi mo ƴetti wayni omo jogui pellital wawde wallude sukaɓe fof ko ɗum taki garmi ɗo pour kadi mbawon famde exactement kada wawa haalande mo fof ne yarate ha dañi mbawon dañde papier ji ɗiɓe mon ɓe gaddanumen le plus vite possible mbaɗa présenté en cas kadi guila waɗoyde e fur et à mesure du temps ma waɗoye probléme par ce que a wawa wadde examen kam tant que a tottani papier ma extrait de naissance ma ok on jarama ay min nani haala moɗon ko noon ay min mbo mbiya toon min ɗum kaaɗo haala way kono min haalatiri saabu ɓiyam noon ɗo gila naade école meeɗa taw fewnede kayi saaha fof ne arta mi wiya madame mumen wi ɗum yo fewnoye kayi te ha hande min ummanaki ɗum hande ɓooyi ko naata école ɗiɗo dami duuɓi jeeɗiɗo bona e école taw ɓuɗa andi ɓooyata ni mataw duuɓi jeegomen ala duuɓi nayi en tan hedde duuɓi nayi e tati o waɗe école o suwa dañde taw noon hay kayit hay ko joni noon kam somi yeehi mami haalan ɗum babiraɗo wawa fewjandemo kayitaji walla so wawa min ƴeewo fewnude ɗum kayitaji so Allah jaaɓi eyi tawde ko ɗum tan tagata élève janggude ha acci en waɗa examen ɗum ka ala chance neɗɗo kam ne jangguinoye mbimi tan taw watta examen aji eyyi so Allah jaaɓi mamin tinno hen batten hakkillaji eyyi so Allah jaaɓi gallo kam ila balende bonno jefe ngara tawde joni kam babgal fayane kayitaji hawli ɗum kam min ummuno ɗum tawde wiya tan koye nduɗo lewru mbaɗata examen so fewna koye jograni wadde min o perda hoore lebbi jeenayyi fo walde wadde examen wani min kam joya tan ha kamɓino mbaɗɗa seydi jam ɓoɗo mawɗo a selli ham jam tan paɗa e ngue nangue woni i ayi haajude kam nangue wawani ɗum manda no wiyete kadi pular wiyata ni ayi mi janoɗo de om jahoɗo jowoyde aɗa andi ɓiyam hawli kañum kayitaji alano kayitaji te ko waɗoɓe examen ɗeɗo balɗe joni wiya ko yo yiilo kayitaji joni noon kayitaji ɗi noon pewani tawa dara hen ala hirjina baba galle ala fof komi wiyani ɗum rewi hen refti hen joni noon addani ɗum noon gonmi e yaade ƴewde ɗo galle chef de village to eyyi ɗum kay ko noon tan no mbaɗɗa ni ko chef de village tan jaata après kalna ɗum haala ka hande kam cukalel joɗade ala kayitaji tan ɗum wona lawol ala wona lawol eyyi ɗum kam ko koyngal moƴƴat eño jaaha jettoɗa chef de village kalna ɗum ƴewana yarata après ko wawi wonde fof mbaɗa ko ɗum kay mbaɗam eyyi sadia ko paɗani eyyi min kay mi yaaɗo tan salminde koreji eyyi a jarama salmini alhamdulillah mau ɗum kay jam ɓol mbama bismillah alhamdulillah e aduna kam ɗo ko kayitaji ela ɓiyam hawli e aɗa andi ko janggo joni noon kayitaji ala koko fewnete o suwa dañde ko wiya ko somba daña woodi ɗo mi fottiɗo e abou ganir e pottumi abou nde noon haalani kam to ndewami o wi hademi yettade hay goto noon kam yomi yettoy taw chef de village ko joom wuuro ko oɗon idoto e faye eyyi ɗum tagi kam arde ɗo pour balla amen kalna kam holno ndewame ko ɗum mbaɗanmi hami wawa dañandemo kayitaji mais onon jeeɓaki noon ayi baba galle hami rewi mi haali mi haalti joni kadi ko min ummonto hooram tawde ko jeebi nan wakki jalal mum tan joni noon
mbaɗa hay directrice meɗen kesso kanko kilo ari noddi parent d'élève fof o haalnide men sukaɓe ɓe ngala kayitaji judduɓe fof o wiya babiraɓe mumen mbaɗa feere feere ɗum e judduji mumen eyyi par ce que soɓe mbaɗa examen soɓe ngala judduji ɓe mbawa wadde examen eyyi ɗum kadi haalam hay min hoore mi sabtiɗo noddude batuji yon gar mbaɗa haalana mon ɗum ɗon eyyi joni kam ni tan mbaɗa mi wallatane ɗum ɗo kayit certificat de domicile o après ça nawi on ɗon après ko commune jahata mairie eyyi toon mbata dañi kam ɗum kay ko toon après ça hiton tan pewna ɗum eyyi jawdo noon lijji toon ɗum noon par ce que guila tardino kam no seeɗa da eyyi so Allah jaaɓi tawde so ɓoyi tan defta ɗo mi yaltina domicile après mi tottuma ɗum eyyi so Allah jaaɓi eyyi mbiɗa yaɗo bita ka adam tibni mam reftu ɗo ɗo e boy seeɗa eyyi inchallah eyyi jarama jarama eyyi jarama jon ham yimɓe wuuro ɓeyde ne jeebi kam ɗum ɗo directrice o noddi yimɓe haali min mi noddi mi haali mi waɗi batuji mi haali yo mbat feere ɓe pewno judduji sukaɓeɓe kono eɓe jeebi tan ala fof to haalaka ndo réunion ji noddama fof ɓe kalna ɓe yewtanama kono jiknaɓe sukaɓeɓe ina jeebi jiloyoɗen ndimagu koye men jiloyoɗen ndimagu koye men to darde meɗen e pinale gollal e oɗo nokku yimɓe tan jottoɓe haa ɓiɓɓe mumen tarda taw ngallana ɗumen extrait neɗɗo noon futti ko so ɓiyum jibinani tan waɗa ɗumen déclaré kuni eɓe metti ɗum noon kadi firmam mbaɗi min debbo kolle abdoul en mbimo seydi an no mariam ɓeɗo seydi no gonɗo wallahi ndeysan noon woni jangama abou sall ya ndeysan seydi sall toon to cubalel law moƴƴere allah ma ndeysan mo wori en bakkimo wori amin ya Allah min jaafim yalla yato anana yi hawli biɗi men gila gartum ɗo tan gila gummimi batu gonnoɗo galle chef de village mo kalanama kalta sukaɓe naata école ha hande babadal bamum hawli ha hande mi yiyanima aɗa waɗi hen a ummanaki ɗum an ko jaloma tan dewɗa komi joom galle ma saɗa haala joɗoɗa sabu babou hawli min komi keñiɗo somi waɗani ɗum hande mbiɗa heeɓi ɗum gila hanki somi waɗani ɗum hande hol baɗano cukalel nan ɗo guiƴumen fof nan mbaɗa ya examen kañum jogorani waɗa yo tan ɗum no wayi ɗum wona lebbi jeenayyi makko fof jaade meeɗa ɗum an wona ɗum tampinani min ne jarini mami yaaɗo ha bakke jallu fewnode kayito somi yeehi to mairie maɓɓe to maɓe kollam no fewnirte fewne wasa tardude ɗum ɗo fof ɗum ko yebare ma tagui ɗum guilan yaare duuɓi ceeɗiɗi naata école ɓuuɗe rewe ma fewna ɗum kayitaji fewna ɗum a ronkani yaade mbaɗana ɗum kayitaji kil nden noon kilata duuɓi jeeɗiɗi mum ha hande ko sappo e ɗiɗi duuɓi sappo e ɗiɗi yarete dañani ni yonte wadde examen hedde ko lewru tan examen eyyi mi nani haala ma yo Allah wat jande ya mi yeehi taw yo Allah wat jande golle puyɗe debbo ganduno muɗum tan ko so janggani yo wona parami koye jangde o nafata ha yidara nafata o wonata barme o wawa ɗum o janggini ɗum o anda ɗum janggo e jaam so yehide joom galle makko o taña ko hokki ɗum o taña ko waɗani ɗum eyyi min ganda ɗum golle puyɗe to darne meɗen e pinale gollal mbaɗa jeygale rewɓe leyda mina foyo min ndendu gollal loratayo min ndendu jaɓal komin toni komin albar Entrez. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Badar. Asel. Jam tan. Mbolo kay. Mbaɗɗa tan. Mawɗum kay. Jam tan. Asel. Ça va bien. Jam tan. Ala seni. Mawɗum kay. Jam tan. Mawɗum kay. Jam tan. ɓe mbi kam de marɗo an woni gonɗo e mairie andi ko tawɗo de Min kay woni ɗo. eyi ɗum garnoɗo ɗo jowde hanki jowno ɓiyamo ana fewni kayit hanki tan ɗumni ko chef de village amen o kanko tottimo kayit domicile ɓuri kam pour mi fewna ɗum yomi artoma mi ara commune bokke an tawmi ɗo noon Kayit o? kayit o nani pour o yilane
kayitaji moƴƴi so koɓe paaɓe examen kadi ko o dañani kayitaji directeur maɓɓe wiɓe ko so dañani kayitaji o wawa wadde examen joni noon ko ni wino kam somi heñaki kam koko daɗaten ɗum ɗo ko acte baɗɗo grave woni ɗo jooɗoɗa hakke ha ɓiɗɗo ma dañi duuɓi 7 pawɗe a waɗani ɗum déclaré wona lawol sabu ɓiɗɗo so jibinama ha dañi ni lewɗe balɗe 15 waɗaka déclaré ɗum ɗo wiyete ko déclaration tardive walla wonta ko mo walle jugement noon ko namdi ko ne heewi manawe ha tribunal d' instance no aɗa woɗɗi so woni ɗo an ɗum ɗon kam wonti caɗe wonti lor joni noon mami haalene so foti rewede ɗo joni il faut ko ndewa jaaso matron so jibinonoɗo tottamo kayit woni certificat de naissance o addane so tottama certificat o annene gaddata kayit ma juddu e kayit bammakko illaɓe gaddanamo carte d' identité ma e carte d' identité bammakko gaddon so gaddi ɗum ɗon noon woni binden demande nawen ɗum so tribunal d' instance woni totten président tribunal d' instance wonen noon e nokkuji meɗen ɗum ɗon foof kadi na reglo woni gadden témoin aji témoin ji ɗiɗi ɗiɗon gara témoin woni seedeji ɗiɗi aɗa wawi ɗum ardude e won certains zone uji riraɗo joni noon so tribunal président tribunal d' instance o windi en windi ɗum demande kañum artira ɗum e amen min mbannamo enregistré acte ngay banam debbo wallahi wona ɗum yeeɓoriɗo ko joom gallam o tigui yeeɓoriɗo rewe makko men dara foti laaɓe yo fewna guel ɗo juɓɓe joni so waɗani examen te musidɗen fof ndewe amen o ƴettat tan ko premier papa galle anda hen haydara ni par ce que wiyama ƴetti premier ko kañum wayi kono haydara ni min kam mi yiiɗa o wasa wadde examen saabu ɓe mbi mo wawi ko waɗat ko yo jokkid golle makko kay o yeeɗima on jeebima trop on jeebima sabu dumtiyanko din o wawa wadde examen on jiiɗe caɗele a yi ɓiye no fuuri no waɗi intelligent jeeboɗa ha oɗo mama fo waɗa ɗum déclaré kono jeebima on jeebi trop joni mbiɗa tan ko banam debbo wawa wonde o wawa tan hebde kayitaji jangde boniri ni ala bonatake kono hikka kam mo tarbo watta kono noon aɗa wawi addude ganduɗa kayitaji o fewnano extrait o daña so hitande aroɗa ni o wawa jammude ɗin kayitaji min woni ko jaaha so docteur mon tottumon kayit woni ɗum ɗo woni certificat d' accouchement o ara so addi certificat o addoɗo seedeji makko minen min binda demande faade président tribunal d' instance so ɗum ɗon fof ari annene gadda kayit ma juddu e kayit bammakko gaddon ɗiɗon papier fof gaddon so gaddi so allah jaɓima ko piɗonon papier ji min pewnon hitande aranon ɗon jawgo kono noon kam jeeɓori ɗon ni kam wona normal wallahi ce n'est pas normal wona normal koto jeeɓude sukaɓe ɗum kay wattata ɓiɗɗo so jibinama tan waɗata déclaré noon de foti waɗe eyi joni kam tawɗona mbiɗa ma wallir min no min gaddaran seedeji ɗi eyi min jaaɗo docteur o so jonso docteur o eyi so allah jaɓi ɗum kam man waɗ ɗum gandi kam ɗum wontilor no fewi waltilor kayit to ponnoɗa ɗum wadde nder lewru wotour dañana ɓiye kayitaji tan wonta ha duuɓi jeeɗiɗi dañani duuɓi jeetati eyi jarama jarama a moƴƴo a jarama a ñallata merci o jarama fewi merci kulɓe yimɓe jeeɗi an neɗɗo tan ha hande alana ɓin kayitaji ha jangde mum no jogori ni bonirde ganduɗa tan ko ponnoɗa ɗum wadde yontere wotere ha hande a lefto wonta kada yaha ha tribunal uji ne ari yaha aɗa tartan so c'est dommage min ɓeɗo surtout noon e nouveau zone men o il faut tan anda no mbay jeeɓani ɓiɗɗo hewɓana ɗo kala extrémité Yod bengari yo, yod bengari, yod bengari yo, yod bengari, yod bengari, na bawani me, yod bengari, na bawani me, yod bengari, Ismail Jawaje.
wonani goto